jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diowol Sar ende ko ñalawma dimanche hawri ko nogas jeeɗiɗi lewru juillet hitan ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habruji moɗon e ɗemgal habruji men toon to Afrique gueɗoɗen ko toon to Côte d'Ivoire ɗum noon e wayno ko commission o toppitide ko fati woseji jamiri wonde ko hankkadi dossier ji kala jiɗɗo wonde candidat pour wonde président mo Côte d'Ivoire no wawi dépose dossier muɗum kono noon kadi ma en guiɗoto toon to Côte d'Ivoire hande Burkina Faso no goto nangono toon guila mois de janvier ɗum noon takkannoɗo e suwenage mo maayi tawmo maayi kaso toon to Abidjan habruji men manaw eno toon to Sénégal ɗum noon ko famille Bob Marley e wayno yillima toon to Touba ɗum noon kadi no wayno ɓe potti ono Serigne Mountaga Mbacké ƴeen hokkuni sababu mum toon Sénégal hande wayno ko hanki wonno ko toon to Wuro Sogi seppoji mawɗi balɗi toon pour ñagade Farba Ngom yo hande waɗi ko toon to Dakar seppoji goɗɗi kadi mbaɗi toon pour ñagade hono kanko Lat Dior yo habruji men international ma en jaaton toon to Bénin fête mabɓe ko indépendance mo mandita kamɓe Bénin ene wayi ɗo ɓe inviti Niger e Burkina Faso yo gaddu dadi mumen mbadde mabɓe seppoji ɗum noon maajo fente feere indépendance habruji men international cekkitoɗen ko toon to Mauritanie ɗum noon ko toon to Ross habruji men hande toon to Mauritanie tummede hande ko journal Sahara Média hono gendarmerie yimɓe remoɓe walla yimɓe ɓe ganduɗa nangunoɓe jawdi pelɓodiren toon to wuuro wiyeten ko Jewk ɗum noon ma en ƴeew holkoni sababu muɗum gasneten habruji men ko jokkodirde Mamadou Samba Diallo ken kadi ko jogini en ko fate météo toon to Mauritanie ɗum noon ko ɗum woni toɓɓe men ɓurɗo mawnude ɗiɗo habruji ɗi mbaɗan toon habruji fatɗe Afrique e oɗo ñalawma dimanche nogas jeeɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ma en gaf joni joni Radio Diowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Diowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Diowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Diowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Diowol International wonandi jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Diowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Diowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diowol Sare jaam hiiram wonno mbiɗen gartin men ni ko toon to Côte d'Ivoire giɓeɗen tumnate e appanews ko haali hono ko Burkina Faso goto nangganoɗo toon to Abidjan ɗum noon nangganoɗo e sibabunte kañum Abidjan Côte d'Ivoire naɓe ne tuumi wonno ko waɗano ko espionnage pour wonande leydi gondi étranger ene wayno tawama maaye kaso makko toon to Abidjan ɗum noon tumnede hande habaruji gomiri toon donc kanko procureur mo toon mo tribunal gonɗo toon to Abidjan tribunal première instance d'Abidjan nde haalana en woni ko ñande alhamisa nogasi nayi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogasi joyi hette 7h30 suba nde wiya wonde ko hono biyeteɗo Traoré Alain Christophe gandiraɗo alino tawama e nder sellil mo ene maayi woni wayno ko kanko procureur wawi toon addi kadi yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko harlay ko fati doctoragal pour wadde autopsie e kanko Burkina Faso najo e nder rapport kamɓe docteur ɓe koɓe kaali ɓe mbi wonde ko d' abord en wayno ko kanko hoore makko etima tajje ɗaɗi juuɗe makko fof beele mo maayi kono en wani ko caggal muɗum drapeau mo bertunoɗo e diwa makko ko ono liggiri hoore makko en wayno warti kanko oɗo Burkina Faso en wani ko gila lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi o nanggano toon to Côte d'Ivoire sababude ɓe mbi wonde ko moɗo espionnage e mois d' avril dernier hono kanko gardiɗo laamu toon to Burkina Faso no Jean Emmanuel Ouédraogo wawino kanko hoore makko haalde ko fate haala kanko oɗo Alain Traoré e nder ko haali o wi wonde ko en wayni ko kamɓe Côte d'Ivoire ɓe jiiɗi tan ko wadde cukuñagal e laamu kam Burkina Faso
donc jiita ɗum enen wayno ko kamɓe Burkina Faso Côte d'Ivoire ɗiɗo duuɓi fof ene wayno ko jokkodiral hakkude maɓɓe koko ɓeydi toujours bonde surtout ene wayno ko kamɓe militaire uji ɗi kanko capitaine Ibrahima Traoré ɗi ardi ɗi ene wayno ko toujours eɓe takka Côte d'Ivoire walla ɓe tuma Côte d'Ivoire e kañum hoore mumen jaɓa yimɓe dadiɓe leyɗele caggal leydi surtout leyɗele occidentaux ji ene ngara toon pewnto pour wadde yande maɓɓe kamɓe Burkina Faso donc oɗo enne kadi nangaɗo toon sur kadi mayde muɗum joni toon to kasoji maɓɓe kamɓe Abidjan hawnaki ɗum ɗo kadi ma ɓeydi caɗele jokkodiral hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi hoddiɓe Burkina Faso e Côte d'Ivoire hande toon to Côte d'Ivoire e tumnade kadi habaruji gomiɗi ɗeto toon to Abidjan net ene wayno ko kamɓe commission électorale indépendante toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ko gomo toppitiɗo ko fate hisnude walla rende woteji toon to Côte d'Ivoire ɓe mbi wonde ko ɓe jamiri walla ɓe gudditi kala jiɗɗi wonde candidat pour ɗaɓɓude ardade leydi Côte d'Ivoire ɗum noon élection ngaji mbaɗoji ñande 25 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi 25 à partir de 25 juillet ɗum noon heccanki hankadi ene wayno jomumen mbawi addude dossier ji mumen ɗum noon ɗiɗon dossier ji ko date dokkaɗo holde dossier ji poti déposede ko tuggi 25 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi 25 ha 26 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi 25 e wiide mabɓe kadi ene wayno ko oɗo saa joni dossier moɓe puɗɗi hebde toon tawto ko commission électorale indépendante heeɓi ɗum ñande aljuma 25 lewru juillet dossier mo ganduɗa kanko oɗo mo anda ko no feewi e nder dille politique ono biyeteɗo Mahamadou Kouadio nda ɗum noon ene wayno ko kanko dossier makko yetti toon donc toon to Côte d'Ivoire ene wayno liste électorale maɓɓe tan pour woteji garoji hitande ujunnaji ɗiɗi 25 ene wayno ko hiisi kene ɓaɗo milliŋaji 9 électeur uji ɗum noon ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko commission électorale o hay sinde won parti ji opposition oɗo saa joni ene cali kanko oɗo commission ko notre sibabunde won candidat ji Moussa Thialam e wayno ko ɓuuri hewde kam e parti ji laamu surtout yenne parti ji won opposition ene gomɗinimo ko wawi wonde fof ene wayno ko à partir de 25 juillet ɗum noon ko heccanki candidat ji fof ene wayno koɓe jamirama yoɓe dépose dossier ji maɓɓe pour e woteji baɗoji ñande 25 lewru octobre hitande ujunnaji 25 siftindon tan ko kanko Alassane Ouattara hande ne wayno haalani e konngol makko walla huno makko wonde somo jogori wonde candidat walla jogorani wonde candidat kono noon ene faama wonde ko parti mo woni o parti laamiɗo ɗo sa joni yiiɗi ko kanko hoore makko wonta candidat pour mandat makko tataw habaruji men international hande toon to Benin tumnadi kadi habaruji hande gomiɗi toon to Upper News ene wayno ko kamɓe leydi Benin e pewnitagol maɓɓe feere maɓɓe indépendance feere 60 ñande premier lewru hitande ujunnaji ɗiɗi 25 kamɓe ardiɓe leydi Benin ɓe ene wayno ɓe inviti oɗo saa joni hoddiɓe maɓɓe ɗum kamɓe Niger e kamɓe Burkina Faso nde militaire uji maɓɓe garata mbadda e militaire uji Benin seppoji ɗum noon ko ñande e feeɗe indépendance de eno tumnade hande habaruji gomiɗi toon ene wayno ko kamɓe Niger e kamɓe Benin kamɓe Burkina Faso ɓe jabtaki hande donc tumnade hande kanko joguiɗo konngol laamu Benin o wi wonde ko ene wayno ko ɓe mbaɗi démarche pour invité ɗeɗo leyɗele ɗiɗi pour beele enen kañumen koye men ene mbawa tawede feetoji maɓɓe ɗiɓe pertata ɗi e surtout kadi famni ɗumen wonde ko jiiɗa frontiére uji ene wayno ko yimɓe maɓɓe fof ko gotum ɗum noon kadi ene wayno ko ɗum ɗo fof ko hollude anni e moɓe jogui pour wonde ko jokkodiral hakkude leyɗele maɓɓe ɗe ene poti yaarude yeeso jeeyaɗe AES ɓe jokkodirani CEDEAO ɗum ɗo fof kadi ko caggal lebbi tati caggal nde attaque bonɗo waɗano toon to Benin ko nokkuji Banikora e Koudou ɗum noon ko département gonɗo toon to Alibori ñande 27 lewru avril ɓennuɗo en oɗon attaque kadi ne wayno ko yimɓe 54 soldat beninaɓe mbaranoma hen wayno ko caggal muɗum kadi ne wayno ko kamɓe Niger ɓe jeeni ɓe takki Benin mbi wonde ko Benin kañum worumen ene jaɓa wonde soldeɓe jeeyaɓe leyɗele goɗɗe ene gara ene naata e leydi mum pour beele ene mbaɗa sabotage kamɓe armé maɓɓe kamɓe toon to Niger ko wawi wonde fof ene wayno ko eɓe ɗamini wonde ko kamɓe leydi Niger e kamɓe leydi Burkina Faso hawnaki maɓe mbasa soydindema ɓe gadda militaire uji maɓe janta e militaire uji Benin pour goɗo feete indépendance fongo wadde ñande 1 août hitande ujunnaji ɗiɗi 25 toon to Sénégal e tumnadi kadi ko Sénégal windi hono kanko Bob Marley famille makko ene wayno yillima toon to Sénégal ɗum noon ɓe mbawi arde samedi hanki toon to Touba ɓe mbawi kadi fottude hono kanko Serigne
Muntaka Mbake non gartiɗo Murel en toon to Touba e tungnaade konngudi jaltuɗon hono kanko ceerno mawɗo o haali o wondi ko ɗum ɗo fof kadi ko anniyaji moƴƴi e surtout kadi ɓe kaali hen hono kanko Bob Marley ko hunde nde o yinno wadde gila o mayani duuɓi 44 cakal mayde makko ene wayno ko kamɓe jeeyaɓe famille makko ɓe kon ɓe mbi wonde ko alay sago tawde ko ɗum haalno toujours alay sago ɓe mbaɗa ɗum woni donc gargol maɓɓe toon donc ene wayno ko délégation ene wayno ko ene jeeya hen hono Rama Atta Gueye ɗum noon ene wayno ko kanko hoore makko ko promotrice ko fate culture ene jeeya hen kadi yimɓe wonɓe ganduɗa taw ko yimɓe firtu jeeyaɓe agence sénégalaise de promotion touristique taw ko yimɓe ɓe ganduɗa taw ko Sénégal naaɓe ko way wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓe jaɓɓama toon e kadi e ceerno hadi yettiɓe wi wonde ɗum ɗo e kadi ko jillu moƴƴi e kadi ene wayno ko kanko Bob Marley o andira toujours ko kala ko yimanno liberté e ko fati justice kadi o meeɗan yejjidde toujours wonde ko yimata ko fof wonde ko origine makko ko Afrique ɗum ɗo noon e wayno nguɗo jillu fof mo noon tugnade hande article o ari kadi koye e nder événement mission nayaɓo ko programme o mbiyata the return événement ko mbiyata yimɓe dahanoɓe artude ɗumen toon to Afrique ene wayno ko maɓe jillu toon to Gorée e kadi ene wayno ko yillu maɓɓe toon Gorée kadi maɓe guddu damal ko mbiyata no retour ɗum noon ko damal mo ganduɗa en jippotongal e gueji mo ganduɗa yimɓe hewɓe ko toon jolna e batoji nawa toon to Amérique wawi wonde fof nguɗo jillu kadi kamɓe famille Bob Marley e kamɓe kadi yimɓe toon jaɓɓiɓe ɓe toon to Touba ene wayno ɓe beltima e ngal ɗo potital hande toon to Sénégal ene wayno ko hanki wonno ko toon to Wourossogui ene wayno ko kamɓe yimɓe hewɓe garin toon seppoji taw ko seppoji yami pour ene gulla pour wonde wiide ko alay sago ko hono kanko Farba Ngom oppe e nder koɓe kaali kadi goppugol makko surtout ene tawde ko kamɓe tribunal nanguɓe toon ɓe jamirino kadi wonno médecin walla neɗɗo karallo ko fate ɓernde yo waɗmo visite kanko Farba Ngom e on kadi arino wiide wonde ko kanko Farba Ngom wona celluɗo o fotani wonde kasoji ɓe ganda holko woni sababu omo continue hande omo nanga tawde kadi o ñawaka ene wayno ko ɗum ko hanki wonno hande kadi toon to Dakar ene wayno ko seppo wonko kadi wayino noon ngoɗo seppo kadi ko yimɓe kadi mo ganduɗa en mbi ko alay sago hono kanko biyeteɗo Lat Diop alay sago oppe ɓeɗon noon ene wayno ko yimɓe jeeyaɓe e fedde wiyetede wakhinane Nimzat ɗum noon ene wayno ko mouvement kañum hoore mum pour wiide wonde ko kanko Lat Diop hono no Farba Ngom ni ko yimɓe waɗaɓe otage nangaɓe tan taw ko sibabude politique ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo enne ko gueɗe ɗe ganduɗa continue wan oɗo saaha joni toon to Sénégal contre nguɗo laamu ɓe mbiyata ko laamu doolam toon to Mauritanie e tugnade kadi habaruji gomiri toon to Sierra Leone hono kamɓe Nations Unies ene wayno ɓe mbaɗi feeto ñande 25 lewru juillet ene wayno ɓe mbaɗi feeto ngo kadi pour la première fois ko feeto mawninde journée internationale des femmes et des filles dasan taw ko yimɓe jeeyaɓe toon to Afrique ɗum noon ko ngolɗo woni lawol gadnuɗo e oɗo ñalawma kadi kamɓe koye maɓɓe ɓe mbawi heftinde wonde ko ɓeɗo rewɓe e surtout hen sukaɓe rewɓe ummiɓe toon to Afrique hol gueɗe mballi ko fate caɗele ganduɗa gurdam habde ko wayno leññam ko fate ɓurago worɓe ɗum waɗi hono fedde wotere wiyetede debbo consulting kañum hoore mum e waɗi addi doole muɗum kañum hoore mum pour fedde oɗo ñalawma e nder koɓe gaddi kamɓe koye maɓɓe ɓe mbaɗi kolli fayida no fewi wonande fatude oɗo debbo biyeteɗo maître Fatimata Mbaye ɓe kaali kadi kanko hoore makko holto ummi guila cukako makko ha e gueɗe ɗe ganduɗa e gurdam makko e kaali kadi haare makko nde ganduɗa en e wiide mabɓe ko haare kanko hoore makko o foftata e kaali kadi caɗele ɗew dañi e leydi makko toon to Mauritanie e kono mbi kadi wonde ko ɓe jettimo kadi gueɗe ɗe waɗi surtout henne e nder hitande ujunaji 2 ko sibabon makko kullal waɗa toon to Mauritanie pour hadde kalfande e mbi kadi ene wayno ko kanko hoore makko kadi haysindo o sokama haysindo o lebtama haysindo o hoybinama o meeɗani jabde dartade walla hulde habde ko fate injustice toon to Mauritanie donc ene wayno ko kanko maître Fatimata Mbaye kadi e wiide mabɓe kadi ene wayno ko o heeɓi prix ji kewɗi surtout henne hitande 1999 o heeɓi prix mo mbiyata Nuremberg e nder hitande ujunaji 16 kadi o heeɓi prix goɗɗo ɗum kadi mbiyata ko International Women of Courage ɗum noon koye ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe o yana ko wawi wonde fof ene wayno ɓe jettimo kanko maître Fatimata Mbaye
e surtout yen ciusal makko e pellital makko kadi habde kala ko woni toñangue toon to Mauritanie ene wayno sifaji ɗi ɓe kalata mo ɓe mbiyata ko ballo yimɓe ɓe mbawa haalde ɗum noon ne wayno ko kanko maître Farma Mbaye ɗum no kadi ko teddungal wonande Mauritanie kono noon ko teddungal kadi wonande rewɓe toon to Mauritanie hande toon to Mauritanie tuganade kadi ko yalti habaruji gummiɗi toon to Kridem taw ko Sahara Media haali ɗum ene wayno pelmodiral waɗino toon to nokkuji gonɗe Rosso ɗum noon ko wuuro wongo toon to wuuro wiyetego Jok ɗum noon wayno ko yimɓe jeeyaɓe ngoɗon wuuro mbawino nangude dammiri ɗum noon ɓe mbi ko e wiide mabɓe ko nayyi ɗi ene wayno ko jannoɗi e guese mabɓe donc nde ɓe nangi nayyi ɗi noon ɓe kamɓe koye mabɓe ɓe nangi nayyi ɗi ɓe guddi ɗum e nder école goto ɗum noon uddudeɓe on e oɗon école kadi ene wayno ko kamɓe koye mabɓe ɓe keɓano yamirore ummade mawɗo wuuro ngo kono e woni ko caggal nde yimɓe joom nayyi ɓe e kamɓe kadi nanguɓe nayyi ɓe ɓe gaari ha ɗiɓi wontude haareji gendarmerie ji gaari notiɓe kono en wayno ko kamɓe nangunoɓe nayyi ɓe ɗum noon ko yimɓe remoɓe fuɗɗi werlade kaaji fadude e ɓeɗon gendarmerie ko ɗum waɗi gendarmerie noddi renfort muɗum finalement caggal muɗum ene wayno ko nayyi ɗi goppita wiide mabɓe noon kamɓe nangunoɓe ɗiɗon nayyi ko toujours ɗiɗon nayyi koko janata e guese mabɓe ɓe dentini joom nayyi en kono noon ala ko nafi hen ɗiɗon nayyi ene wayno jomumen jeeya ko toon to wuuro wiyetego Tekkucci ɗum noon ha hande ko nokkuji kadi goɗɗodirani toon to diwan Rosso gasnirten habaruji men ko jokkodirde Mamadou Samba Diallo rokka en kadi tuɓoji baɗɗi toon to Mauritanie ɗum noon Mamadou Samba Diallo bisimilla kabaruji meɗen ko yowiti e ɓeto weeyo kam e toɓoji ɗum ɗon koye wiide jagorgal gueɗe nder nderije leydi Mauritanie e jaccingol laamuji e ƴellitare duminde toɓoji mbaɗi e nder 24 waktuji jawtuɗɗi tawi ko ni sifori to diwan hawdu sharqi timbedara usbo 60 mm zamzam 5 mm Sharm Sheikh 4 mm Tertuba ko 27 mm Bustayla 10 timbedara 7 Albada 7 Tawil 3 to jigenni to wiyete Kanata 15 Shaifa 12 Hasi Ibrahima 5 jigenni 3 Awinat Zibil 3 to Nema Awinat Rajat ko 26 Al-Kabba ko 10 Bir Ahal Sidi Baya ko 5 to Basikuno Sire Dowe ko 9 Hasi Ahal Shannan ko 9 Addel Bagru to wiyete Mbarat Arma ko 25 Addel Bagru ko 2 to Amurju Naama go ko 17 to Wolota Satriya ko 5 to Diwan Hawdul Gharbi Tentan Al Bushri 6 mm Al Madina Al Munawwara 5 mm Tentan 27 Kubanni Gogi Zammal ko 4 mm Ayun Dar Salam Gobijo ko 35 mm Atwairara ko 30 mm Barbara ko 14 Ayun ko 10 Budam ko 10 Ummul Hayat ko 10 Ainu Baha ko 7 Ahal Sheikh Bu ko 5 to Diwan Asaba Kifa Darul Afiya 56 mm Farkamo 56 mm Jadda Ahl Al-Fadlo 56 mm Babu Salam Ahl Ba Ahmed 56 mm Qaliga Ahl Haq Fazaza 56 mm Al-Manara 56 mm Bu Akara 56 mm Dar Najat 56 mm Kandia 56 mm Bugadum 52 Karara nogase go Azra 17 Ahal Ahmayma 15 Qaliga Sheikh Wul Modi 15 Shaggat jeedi de feccere Kifa min metruji 5 to Kankosa Sani nogase didi Khairenni nogase go Budallal nogas Mbeydi Ahl Arabi nogas Qaligat Al-Kaymara 17 Bila Jamil jeedi Kankosa tati Ahal Barige Didi to Geru Al-Qaira ko min metur 5 Bumdeyda Buruda ko 4 to Diwan Gorgol Mbut Fumu Geleyta ko nogase go Khalwa Fulbe ko nogas Rakna Gobi 16 to Mbun Kiddo ko 15 Aw Sheikes ko 15 Tarnakat Edshif ko 15 Azreikat Ahl Hasan ko 15 Sabbu Allah ko 15 Masab Takwira ko 15 Bashatul Bagru 12 Rasu Oshkash ko 11 Oshkash ko 11 Kuwaidi ko 11 Niyan ko 10 Ahl Abdallah Afriba ko 10 Udey Lahdid Al-Adala ko 10 Udey Qorban ko 10 Tarnaket Ahl Mulay Eli ko 9 Khalwa ko 7
Kuubu Ahel Kreda ko 7 Kuubu Ahel Yamani ko 6 Deba Silliwol ko 6 Lem Seykem ko 5 Mbuut ko 4 La Koyteit ko 4 Ashkata ko 3 to diwan Adrar Shengiti ko 2 to diwan Gidima ko Wulianje Njew ko 11 Buanza ko 5 Lam Qayshan ko 4 to Lahraj Jam ko 2 e feccere. Mama Samba Diallo jaram non Mama Samba Diallo ko rédacteur en chef radio Jowol Sar non jodi ni en tonto Gidima a jaram. Bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habruji min jogonnon hande demgal Pulaar e oɗo ñallawma dimanche 27 lewru juillet tan ujunnaje 2025 en mbaali jaam ha janggo so Allah jaaɓi en jaram.